النبي سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winnde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winnde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma, ɓurɗo winnde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere. Feeñjay ɓataake binndaaɗo mawnde 22 silto, hitaande 2023, ɓatakuuji men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗo en hakkunde jeere e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En jetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, joklina e winndere kala. Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o pop. Gooto fof ɗo woni, amin tini ɗum. Tene duwaaw ma ne yetto, calminaali ma ne jetto, yidde ma ne yetto, korsa ma ne yetto, ɗo keɗorɗa, mbeltoɗa, nduwoɗa ɗo ne yetto. Ɗo keɗorɗa, miccoɗa hen ko heewi ene yetto. Kala ɗo gonɗa amin tinma ɗon. Kala ɗo gonɗa amin tinma ɗon. Ɗon noon nduwiɗen, min calmini on, min juurima on. En mbi kisal e ɓural nden ka e yaajeende iwnde to Joomiraaɗo yo wanjo e men enen kala bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo haqqillaaji kala keetti e gure men. Ɗo haqqillaaji kala keetti e gure men. E oɗo henna jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mo yimɓe ɓe payi. Eɗen calmino denndaangal galleeji halifaaɓe diine ɗi kala. Eɗen calmini denndaangal banndiraaɓe gure ɗe kala. Eɗen calmina denndaangal almudaagu ngu kala, tammbotooɓe ɗiɗo henna jammaaji ngam weltinde yimɓe ɓe e jaarde annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Yettude annabi o sallallahu alayhi wa sallam, jaarde mo e yettude Allah subhanahu wa taala. Ɗon noon njeheten haa Madina Njaajɓe, Mawlaya Khalifa o, Ceerno Idrissa Njaaj, e denndaangal Madina e ko taari ɗum, e dow sawtowol musidɗo men, giɗo men Ceerno Boubacar Gaye, ne weltinira denndaangal banndiraaɓe kala iwooɓe to Nouakchott, haa to Dakar, haa e nokkuuji keddiiɗi kala. Jamma jibineede annabi o sallallahu alayhi wa sallam jogorɗo yuɓɓineede ñande 27, ɗon ɗo cuuɗi meɗen Madina Njaajɓe, e denndaangal leyɗeele men, e denndaangal galleeji men, e denndaangal galleeji diine kala. Ɗum noon, banndiraaɓe, moni fof galle diine ɗo woni fof, amin tini ɗum, kadi amin njaadi e mum. Kadi amin tintinana ɗum denndaangal winndere nde kala. Ɗiɗo henna jammaaji payaaɗi ɗi ko jammaaji yimɓe ɓe fof yo nanngu heen haa tiiɗa. En mbeltaniima denndaangal banndiraaɓe kala, kono kadi banndiraaɓe sehilaaɓe tinnoɗen e jinnaaɓe men, ko ɗon woni fof. Ɗo jinnaaɓe ɗo, ɗo woni fof. Ɗo suddiiɓe ɗo, ɗo woni fof. Ɗo joom galleeji en ɓe, ɗo woni fof. Ɗoofto jinnaaɓe ma haa timma. Ɗoofto joom galle ma e joom galle teddin joom suudu ma, c'est tout. Allah moƴƴana men enen fof, weeyo ngo moƴƴa yooɗa. Allah moƴƴanana men weeyo ngo moƴƴa yooɗa. No jawdi lelnirte tonnge hirse, nanngen ngañgu lelnen kirsen, ngartiren jam e galleeji he. Ngitten musiba, Jitten ñooke, jitten tasuji, jitten mette, nguuren mbelɗam. En ngala haydara. Haydara ala. Ka ñamminteɗo, ka jarnateɗo, ka baɗandi kewa bone. Holto paaɗa? A ala haydara. Ka ñamminteɗo, ka jarnateɗo, ka dokkateɗo, ka muñanteɗo. Tene kewa bone galle. Holto paaɗa? Holto paaɗa? Neɗɗo yo won neɗɗo jam, neɗɗo yidde, neɗɗo mbelema, neɗɗo ɓamtare. Neɗɗo gilli, a ala comci ko ɓorniɗa. A ala paɗe, a ala ceenuji, a ala cakkaji, a ala kotone, a ala kanŋe, a ala haydara. Almuwar ma fof so wencitama timmani hay comci jeeɗiɗi ko woni nder. Kaɗa uppata, aɗa ɓorno, aɗa fiya, aɗa fiya. Aɗa heewi bone. To worɓe, to rewɓe kala. Gartiren jam e galleji men, nguuren jam. Dañen jam. Ƴeewen jam. Ko jam heƴe men, enen fof en ñawi sabu ɗi galleji. Enen fof en dafama sabu ɗi galleji. Mo jiiɗa fof yiɗi haɓɓude woni sel mum yaha bolol mum yalta ɗi galleji. Te ala ko jogiɗen haydara. Haydara en ngala. Hay tus en ngala. Haydara. Ñande dañƴen fof pusen wuro. En ngala haydara en keewi bone. Ñande dañƴen pusen wuro. Jurniɗen haqqillaji men, ƴewden koye men, musidɓe tedduɓe. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, mi salminima, mi juurimama, mi wima bisimilla maɗa. Seydi Sy, calmina bandiraɓe. Ngan sa ngaren e jewte men, inchallah. Seydi Sy, assalamu aleykum wa rahmatullah. E jeyli dadiri ko sabi ɓorɗo windere, o tolimta. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ceerno Abdoullahi, Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof mi ñaguima Allah yawana jaam. En jetti Allah, Allah moƴƴo, moƴƴanowo jeeyaɓe mum o, o moƴƴani en kadi hande e wawde jottade ɗo, addande en jewte ɗe gownoɗen addude. En juule nulaɗo makko, sallallahu alayhi wa sallam, mo ganduɗa so wonano kañum hay hunde wodata. En calmini julɓe fof ɗo goni, kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe, wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En ñaguima Allah, dawliɓe ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum. Heddiɓe e dow ndiɗo leydi, yo Allah hedduɓe ko juuti, wadda hen cellal e kisal e nden ka mum kerik. En calmini jinnaɗo men moƴƴo, mo Allah moƴƴini jurumdero, Karay Siré, jokkowo en ɗam, Dieynaba Abou Mamadou, Dieynaba Abou Tafsirou Mamadou, yo Allah junnu gurdam, moƴƴina battene. En calmini, caggal nde calminɗen jinnaɓe, calmini ceerno men, giɗo men, sehil men, jewtidiɗo men, kaldiɗo men, jiɗɗo en, mo jiɗɗen e nder ɓerɗe meɗen, mo ganduɗa, mo nannoɗen nder ɓerɗe men, gubbuɗen te yaltata. No en ngamata haalde, en kastata haalde ɗum. En mbiyata, en kaalino mo hanki, en kalta mo hande. Seydi Sarr. On wiyete ko Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. Est-ce que o gorko, gorko gando, gandinowo deftere Allah e sunna Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Muñƴo, kewɗo muñal, jurum deero, kaaray sire, dewowo Allah, dewnowo Allah. Mo ganduɗa ala ko woni haaju mum, ala ko yiɗi sowona ko Allah yiɗi, ala ko añi sowona ko Allah añi. Seydi Mbaye, en calminimo, en calmini ɓesgu o fof, taw en gardini e calminali he, mo Allah ardini e ɓesgu he, wono Ceerno Mouhamadoul Ghali, en mbimo Seydi Mbaye, en dewni hen miñiraɓe kala. En calmini dendagal julɓe ɗo goni, kono en calmini kawu men, hen saaha ceerno men, hen saaha kadi sehil men. Jinnaɗo men timmuɗo, korsinɗo en yiɗiri en Allah. O wiyata Ceerno Khalilu Mbaye, omo tawe ɗon ɗo Soringo ɗo. En calminimo no fewi, en juurimomo. Gorko moƴƴo, gorko muñƴo, gorko gando, gorko deeƴƴo, gorko sunniyanke. En calminimo no fewi, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam. Kono mi salmini ɓiyi ko afo, taw ko sehilam, taw kadi ko giɗam, biyeteɗo Ceerno Abdoullahi Khalilou Mbaye. Mi salminimo no feewi, mi ñaaganimomo Allah moƴƴere, mi ñaaguima Allah yo jaam Allah heewi heew e makko, kanko e ɓesgu makko kala. Mi salmini suddiɓe makko ɓe, mawɗo o ko ɓi Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye no wiye Sohna Aminata Mbaye. Mi salminimo no feewi. So ɗum ɓenni, Seydi Sarr, ngarten ga e Paris, calminen musidɗo men, giɗo men, sehil men, ɓi nene meɗen, jaatigi meɗen, mo ganduɗa ko jaatigi dendagal taweteɓe ɗo. Karay Siré, moƴƴo, jaɓɓotoɗo, teddinowo, duusowo, moƴƴowo, moƴƴanowo kala kala en. Jaajɗo, kewɗo muñal, ƴoƴƴo, jannguɗo, faami ko janngi ko, tedduɗo, teddini seeremɓe mum, teddini jinnaaɓe mum, duwona haa hebbini poosuji mum, hebbini kala kala muɗum, watti rufde. On wiyete Ceerno Amadou Diago, taweteeɗo ɗo e Paris, taw koye Argenteuil e 95, kono o nawtete ko Agnam Liduɓe walla to Dabia. En mbimo Seydi Diago, yo Allah junnu ngurdam, yo Allah ɓeydu arsuki o. Gorko moƴƴo, mo Allah moƴƴini, moƴƴanowo kala kala en. Kono en calmini jinnaɗo makko moƴƴo mo ganduɗa o nimsani, ko on woni jinnaɗo makko. Ene nene Fatimata, en mbimo Seydi Sy, yo Allah junnu ngurdam. En calmini bandiraɓe liduɓe fof. So ɗum ɓenni, en calmini giɗo men, sehil men, jiɗɗo en, yiɗiri en Allah. Enen ne kadi jiɗɗo mo, jiɗirɗo mo Allah. En ñaagima Allah, yo Allah junnu ngurdam, yo Allah lo cellal, yo Allah humto haaju. O wiyete ko Hawwa Sow, o jeeya ko tiri yimme, kono noon omo tawe ɗo e Paris. Haruna Sow, Jaaligel, Ahmadou Sangot, fof calminama. En calmini Ceerno Mouhamadou Kane, jeeyatto Sadel, kono mo Allah waɗi ɗo e Tarapto koye Paris. Ko musidɗo, ko giɗo mo Allah waddi en sabi Allah. Gorko moƴƴo gandone kay. Yo Allah junnu ngurdam. En calmini Ceerno Mouhamadou Diallo to Kanel, taweteɗo ɗo, Ceerno Mahmoudou Ba. En calminimo to Madina Gounass, kono taweteɗo ɗo e Tarap. Ceerno Ahmadou Ba to Ɓundu, kono taweteɗo e Tarap. En calmini Ifra Karfo Sow, taw ko jaatigi men, Hawwa Sow, Fatimata Bakku Gueye, ɓe ko suddiɓe makko. Seyni Karfo Sow, Aissa Soumaré, ɓeɗo fof ko jaatigeɓe meɗen. Yo Allah yoɓɓe moƴƴere. Tedduɓe, teddinɓe en ha tinden ɓe teddini en. Kono en calmini Evro naaɓe, Gaynde Diago, Hawa Konte, Pa Moussa Pam, e joom suudu mum Aissata Sarr. Ceerno Yahya Gisse, joom suudu mum Gedda Gisse. Salmata Ndiaye, Jibinaɗo Diop, mawɗo men moƴƴo Nene Oumou Touré. Onon fof on calminama. Ɓeɗo ko tedduɓe, wawɓe teddinde. Teddinɓe en kadi ha tinɗen ɓe teddini en. Yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini Aissatou Abdoullahi Sy, mo ganduɗa ko bani men debbo, ene tawe to Strasbourg, kañum e joom galle mum. Mi salmini badirague la, mi duwimo yo Allah wurno. Kono noon en calmini bani men debbo biyeteɗo Kadja Mbaye, taweteɗo ɗo Sanwa ɗo, kono nawtetemmo ko ha Kanel. Kanko e musidɗo makko biyeteɗo Astou Diaw, taw jeeya ko to Ɓoggee, ene tawe toon to Nouakchott. En calmini mawɗo moƴƴo, korsinɗo en, jiɗirɗo en Allah, enen ne kadi mo jiɗirɗen Allah, wiye Aissatou Wele, jeeyaɗo to Jowol, kono taweteɗo e Paris. En calmini Hamme Sy, joom galle makko. En calmini Ibrahima Sy, tawete to Nouakchott. En calmini Jeeku. En calmini Tokara Nene Zeynaba Hamme Sy. Yo Allah yoɓ moƴƴere. En calmini Samba Dia, musidɗo men to Cempeng, kono jeeyi e gonɗo hannde to Dakar. En calmini bandiraɗo debbo tedduɗo, moƴƴo, ɗoftiɗo, muñɗo, keerɗo caggal, nanɗo yamirore. Ala ko ala ɗo makko ɗo, ey ko ey ɗo makko ɗo, kettuɗo caggal, teddinɗo, jaɓɗo halfeede, deeƴƴo, jaɓɗo jooɗaade e les koyɗe jinnaaɓe mum. O wiyete ko Mariam Niang, omo tawe to galle men ɗo. En ñaagiima Allah, yo Allah hokku mo sago makko e nguurndam, Seydi Niang. En calmini denndaangal juulɗo Seydi Sarr, konngol arta e ma e on ɗon sahaa, jokken golle, caggal nde ciiftinɗa en to njaaranoɗen Seydi Sarr. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, a jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɓe calminɗa ɓe pop, en calminiiɓe, kadi en calmitiima e dow ɗemɗe maɓɓe, faatude e maaɗa, yo Allah yoɓe moƴƴere. E oɗo henna Ceerno Ahmadou Dia ko mo kaalaɗo henno, ko cifiɗa e makko ko. Ɗum ɗo so neɗɗo sifaama ɗum e mum tan, ko malaaɗo, ko moƴƴo. Ɗum noon en mbeltanimaama mo, en calminiimo, en calmitimaama mo, kono kadi ko joɓoowo amande, sabu on njaliino fuujoore nde gooto fuujino, ñande heen haa ngedduɗon hiraande, weeti kadi ngedduɗon kaccitaari. Ɗum ma ñalawma mum aroy so Allah jaɓi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗe e lorde leɗɗe ko sahaa mum. So on lornaama leɗɗe, toppitoɗe ko nafoore mon. Lekki ko nguurndam, lekki ko nguurndam. Ene sellina yitere, ene moƴƴina foofaandu, ene itta rafiiji keewɗi e ɓanndu. Ɓuuɓri lekki kadi ene moƴƴe e galle, ene moƴƴe e neɗɗo. Taw ko leɗɗe moƴƴe ñaamateeɗe. Toppitoɗon, ndeentoɗon jawdi bonna, ndeentoɗon gertooɗe bonna. Moni kala waɗa ko kañum jeyi, naftoroɗon nde tawnoo koko jogori nafde mon. Ko ɓuri heewde renndo men e galleeji men, heewɓe cikkata ko hoɓɓe e nder galleeji ɗi. Keewaani toppitaade wona geɗe batteeɗe e galle. Nanngiri hoore mum ko koɗo. Joyɗi ko jonnde koɗo, tene ko ɗoon wuuri, tene yaltata ɗoon. Ɗoon wuuri, ɗoon kadi jogori maayde, yaltata ɗoon. Ɗum noon, moni kala yo tinno, daro darnde tiiɗnde, moƴƴina, so moƴƴi, moƴƴinanta ko hoore mum. Yooro tampini men, nguleeki tampini men, naange tampini en, maare sahaa gooto enen kala naftoroɗen, tinnoɗen heen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, njaaranoɗen Yusuf firani suka gorko o koyɗol ngol. O laari Yusuf ko juuti. O wi, "Eskey ma. Eskey ma Yusuf." Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Wa aleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Mi ñaguima Allah, to gonɗa fof yo weloye Allah wone ma, an e ɓesgu ma kala. En calmini julɓe fof, en ñaguima Allah yo Allah ren julɓe kala. En jetti Allah kadi, Allah gartirɗo en ɗo kadi, artiri en ɗo e mbawka men, o ɗaldi en cellal men e nder nunɗal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ɗo ciftinɗa en ɗo, ko ɗon tigi jaranoɗen Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi. Yusuf firani suka gorko o koyɗol ngol. Suka gorko o waynodiri e makko, ndaari mo yiili hoore haali ngol ɗo konngol eskey maɗa. O haawa oɗo Yusuf. O yalti, o waynodiri e Yusuf, taw omo ɗaldi ɗum konngol, ene waawi mi arta, sawfa arji'u. Ko leelaani no feewi, mi tawma ɗo, mbe sebi mbeɗa anndi laamɗo o woppirtama ni, sibi an wona ɗo woni place ma. O yehi, o yaadi e mo arduno o Seydi Sarr. Ɓe nduttima to laamɗo to. Ɓe njettima laamɗo o, ɓe naati e galle he, laamɗo no jooɗi e jappere laamu mum, soynimo omo naata galle o. Laamɗo o wayno gimmotoɗo ni heppi ngam firanede ngol ɗo koyɗol, holko ngol firtata. O yetti, o suwa hay gayno salminde laamɗo, laamɗo no yiyam no ngoruɗa. O wi laamɗo, waaru seesa tan, mami firane koyɗol ma fodde no waaji o wiri ni, kadi o firi ngol no haaniri ni. Sa waari seesa tan, mami haalane joni joni holko ngol ɗo koyɗol firti. Oɗo mo jiiɗa ko pirowo koyɗi mawɗo, mawɗo, mawɗo mo ganduɗa kala ko firti e koyɗol hay hunde waylotako hen. Ɗum noon waaru seesa tan, mami haalane koyɗol ma joni joni. Laamɗo o noon tawni heppi. E on ɗon saha laamɗo o jotti deeƴi, laamɗo o wi ɗum noon mbiɗa heɗima. Kaalana kam holko haali e koyɗolam ngol, mi anda holko ngol firti, mbete hakkillam wawa deejje. E on ɗon saha o huccite laamɗo o, o wi laamɗo a neli kam, mi yaade o, min jeehi ha to kaso to. Ko adi fof nde jettimi nde, sibi nde min jaharɗo taw ka tampuɗo, a yejjitini hay ko wonno koyɗol ngol. Kono nde jejjitimi jettimi tan mbimomi ka laamɗo no yi koyɗol, ko ɗon tan o firani mi, o haalani min koyɗol ngol jiinoɗa ngol taw min cuwa taw haalande mo. O haalni min ko njiinoɗa ko fof. Taw min kaalnani mo. O gasni kadi o firani min Seydi Sarr, ko ni o wi laamɗo o. Konngol arta e ma e on sa'a jokken golle. Est-ce que Ceerno Khalid, hannde o de so laamɗo leydi noddiɗo heen no gooto wi mi hoyɗi koyɗol yo ngol ar fire. Ndaw jiyande ceertuɗe. Yo Allah won ballo. Ceerno Khalidou, suko fuɗɗiima haalande laamɗo o ko Yusuf haali ni gila on haalani koyɗol ngol. Holko suko wi laamɗo o e koyɗol ngol Yusuf firi ngol? Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol, mi weltanimaama no feewi. Kanko oɗo suka ko ni o wi laamɗo o, o wi Yusuf firani min koyɗol ngol. O wi duuɓi jeeɗiɗi garooji ɗo ɗi, ɗi kucciɗen ɗi, keedɗi e men ɗi, deggondirɗi. Koko toɓata, koko ilata haa heewa, yo en ndem. Woto dartoɗen e ndema. Kala no doole men ponno yo en ndem. Sen ndemi, duuɓi jeeɗiɗi ɗi so timmi, duuɓi jeeɗiɗi garoyooji caggal ɗi timmi. Duuɓi jeeɗiɗi garoyooji caggal ɗi ngari, ɗin ngona toɓooji. Ɗin ɗon duuɓi ko duuɓi ɗi ngannduɗaa ko duuɓi kokke ngonata. Jooni noon so tawi en ndemaani e nder duuɓi jeeɗiɗi gadiiɗi ɗi, ɓiɓɓe leydi ndi heewɓe koko maayata. Sibi ko heege warata ɓe, mo ñaamaani wuurata. Ɓayde taggiraaɗo yo ñaam kay, koko ñaamata. E hoddiro Allah, Seydi Sarr, ko ni o wi laamɗo o, o wi, "Aha, duuɓi jeeɗiɗi gadotooɗi ɗi ko ɗin ngoni nayi payɗi ɗi, duuɓi jeeɗiɗi cakkittooɗi ɗi ko ɗin ngoni nayi pooƴɗi ɗi." Wadde ko nayi pooƴɗi ɗi moɗata nayi payɗi ɗi. Duuɓi jeeɗiɗi kokki ɗi ko ɗin ñaamata kala ko dañano e duuɓi jeeɗiɗi ɗi ngannduɗaa ko ɗin ilno, ɗin toɓno. Wadde noon, ko ɗum ɗo woni firo koyɗi maaɗa. To bannge butaali tooni ko noon. E raɓɓiɗinaade tan Seydi Sarr, o firani laamɗo o fodde no Yuusuf wiiri mo ni. O haalani ɗum laamɗo o. O haalni laamɗo o haa laaɓi, haa wi cer, hay huunde o heddanaani laamɗo o fodde no Yuusuf wiirunoo mo ni. Ko ni o wi. Ɗoon e ɗoon tan, Seydi Sarr, laamɗo o heɓɓiti, wi mo, "I'tuni bihi, njehee ngaddanee kam mo. I'tuni billadhi abbaraha." Ay on pirtuɗo ɗiɗo koyɗi facciri ɗumen, njehee ngaddanee kam mo. O fotaani wonde kaso. Ɗoon e ɗoon tan, kanko ne laamɗo o, o wooɗa yiide Yuusuf. O natti yiɗde gonal Yuusuf to nder kaso to. Ɓeeɗo wileeɓe wonɓe e leydi Misra no mbayi heewde ni. Alaa fof no ɓe mbaɗaani ngam yiɗde firtude ngol ɗo koyɗol. Ɓe ndonki firtude ngol ɗo koyɗol, te haɓe no ɗo eɓe teddina, alaa fof ko ɓe mbaɗantaake e leydi he, alaa ko ɓe ndañata heen. Ɓe ndonki firtude ngol ɗo koyɗol. Oɗo jiyaaɗo Allah, moƴƴo laaɓirɗo ni, baawirɗo ni ganndal, nana nder kaso, te ko on firti ngol ɗo koyɗol. On won toon kono wona place mum, woni place mum mo woni kaso, ko ɓeeɗo wileeɓe ronkaaɓe yo pirtu ngol ɗo koyɗol. Njehee ngaddanee kam o sagata yo yaltu, wona toon woni place makko. O neli ɓe toon nder kaso to Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Est-ce que koyɗol ngol laaɓi cer, firo mum, ko a poos maɗa, a iwi, a arti, kala ɗo laarɗa, tawa ɗo koko gasi, tawa ɗum ko gasi, Allah ko poos, aɗa yaltina, aɗa waɗa ɗon, aɗa sukka demuɗe ɗe, aɗa sukka demuɗe, teni ko jaltinta ko, ala ko natta, so ɓoyi ɗum gasat. Ɗum waɗi noon, nayi payɗi ɗi ko nguura ka. Hokkere ari, aɗa itta heen, aɗa ñaama, aɗa itta heen, aɗa sukkiri yolnde basal, aɗa itta heen, aɗa sukkiri yolnde heege, so ɓoyi ɗum gasa. Rewata heen ko tampere aduna. Ɗum addi noon, fulɓe mbi mo fitti fotte. Sa fitti fawru ma potteɗa. Paandiɗo fittude fawru noon, o naati koye ɗi. Yo Allah faabo. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, laamɗo o wooɗaama hankadi ne yiide Yusuf e jaltugol Yusuf. Ko ni ɗum yaari. Est-ce que laamɗo o yamiri Yusuf yaltu kaso? Nelaaɗo o nana yaha to Yusuf, Ceerno Khalidou. Bisimilla. Mi salminiima laawol gonngol Seydi Sarr, mi weltanimaama no feewi e naamndal ma ngal naamndiɗa, baɗngal faayiida. A jaaraama de, yo Allah yoɓe moƴƴere. Eey, ko ni Ɗum yaari ko ni ɗum wayi. E hoddiro Allah laamɗo o ɗaɓɓi yo Yuusuf yaltine. Oɗo o wonto kaso to. Kono wona toon woni place makko. Kanko ko ɗo woni place makko. Njehe ngaddane kam mo. Kanko suka gorko o e mo yaaduno o, ɓe dutti, ɓe payi to kaso to. Holko woni sababu duttugol maɓɓe to kaso? Woni sababu duttugol maɓɓe to kaso ko laamɗo o ɗaɓɓude yo Yuusuf yaltu ara to mum. Ɓe njehi, ɓe tindima to kaso to. E on ɗon saha, ɓe njettima kaso o, ɗum waɗi Allah wi, "Falamma ja'ahu rasul, qala irji' ila rabbik, fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun." Nden kanko nulaaɗo o, mo laamɗo o nuli yo ya noddoya Yuusuf, yo Yuusuf yaltu e on kaso, ara tawa ɗum galle. Nden nulaaɗo o ari e Yuusuf, falamma ja'ahu, huwo ko damir duttiɗo Yuusuf, o ari e Yuusuf kanko. O ɗaɓɓi yo Yuusuf yaltu, an de ko laamɗo o neli min ga. Yuusuf wi, "A, ko woni kadi ko yi?" O yi koyɗol gongol walla hol goɗɗum ko kewi? O wi, "Ala, ngol ɗo wona koyɗol addimi. Andi ne njahanmi ɗo, mbimami ko ene wawi mi rutto ga, sibi laamɗo o woppirtami ni mbiɗa andi. Joni noon ko ɗum ruttini min ga. Laamɗo o wi ene soklu ma, ene sokli yiide ma, an wona ɗo woni place ma. E ya ar, ngara to galle to, omo soklu ma." Yuusuf heɓɓiti ne haalda e makko, sali kañum yaltude. Yuusuf wi, "Mi yaltani." Kono ko qasidan noon izharu bara'atihi. Yuusuf wiiri yaltani ko fanditade feññinde daɗgol muɗum, kañum ne laaɓi, waɗani hay batte. Wona won ko waɗi ko ɗum nawi ɗum kaso, ala. Ko tooñange tan nawi ɗum kaso. Koko tooña. Yuusuf noon sali yaltude. O wi, "La akhruju hatta tadharu bara'ati bayna an-nas." Mi yaltata so wona feeñi wonde min ala ko mbanmi feeñana yimɓe kala, hakkunde yimɓe ngannda ɗum. E on ɗon saha, o wi, "Aɗa andi ko jinmi?" Nelanoɗo o ne hucciti e Yuusuf, Yuusuf ine haalda e makko, taw Yuusuf salima yaltude, wi, "Mi yaltata. Won ko jinmi noon mi haalan ma." Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ceerno Khalidou, ɗo ɗo Yuusuf, suko wi, "An place ma wona ɗo ɗo gonɗa ɗo." En keɓi ɓatake hanki o, iwɗo e mawɗo goto wi, "Hanki ne garɗen ha ɗon tan, o tinani no yittere makko yaltiniri gonɗi, sabu kanko dañino hen ñalawma baɗe noon. Won kanko ne ko rewno, o nawa e nder ndiɗon mbaadi o udda, kono o tawi toon hewɓe. Kala ñalawma garɗo, kene wona yimɓe 10 ha yimɓe 20, ene ngara salmindemo to kaso to." Deno kaso laarimo ha woni juuti, wimo, "An noon, ɗo wona place ma. Ƴeew ɓeɗo sukaɓe, gila ɓe naati ɗo ha joni, hay goto aɗa salmindeɓe. Kono an ñande kala min teskima, ko cente, cente aɗa salmindema. An, wona ɗo woni place maɗa." Ayi, ɗum neɗɗo moƴƴo ne daña ɗum. Ɗum ne yaha ha yetti e nder rendo men, ko wayno Afrique Central walla banggue goɗɗo. So tawi neɗɗo ñawi, nawama hôpital, safroɓe hewɓe jiiɗa jomum yalta. Sabu kala mon yahata, ɓe nawata ko tew juɗaɗo, ɓe nawa ko fruit ji, ɓe nawa ñaɓɓele, yimɓe ngara heewa. Ene tindina, eɗen jogui aada moƴƴo e oɗon sifa. Kono kadi, ceerno Khalid, e rendo men, en ɓurani heɓtinde place neɗɗo, hono oɗo suka wiiri Yuusuf, an ɗo wona place maɗa. Eɗen jogui won yimɓe nana e gure men, eɗen gandi capacité maɓɓe, kono en dokkani ɓe fodde maɓɓe, en dokkani ɓe place uji maɓɓe. Ɗo ene jangguina men, ƴeewen capacité neɗɗo o, dokken mo fodde makko, dokken mo place makko, gurdam men yaara yeeso. Pelle men, dente men, ƴeeweɗen tan ko joomen otoji, joomen wutteji joɗɗi, joomen galleji mawɗi, joomen ngaluji. Mbiyen ɗum, "A, ɓe de poti wawde wonde ɗo," kono ala. Taw won joom tekke woni ɗa, ko Allah waɗi haqqille he ko, ko Allah loowi pinal, ko Allah loowi mo e haqqilantagal ko. Eɗen jeeyi mo ngam o yarata ko koyɗe, walla barme makko tekkani, jawɗen mo, mbaɗen mo ɗa, teno wawi yaltinde min joni joni e caɗele. Est-ce que Ceerno Khalidou Youssouf Sali a yaltu ko Youssouf wimo kanko on nelaɗo. Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol, kadi mi weltanimama no feewi e lamdal ma banngal fayida. Mbiɗa holko Yusuf wimo ɗon de caggal nde sali yaltude. Nden Yusuf heɓɓiti wimo, "Irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati llati qatta'na aydiyahunna." Rutto fewde e kilifa ma o. Sa yehi fas'alhu, lamdo mo kanko ne an yas'ala. Nde o lamdoto, fas'alhu an yas'ala. Lamdo mo kanko ne kayne nde o lamdoto, o lamdoyo kanko ne. Ma balu niswati llati, ma halun niswati llati. Eyi. Allati qata'na aydiyahun. Joni mi lamdimama. Sa yehi, mi wimo rutto e kalifa ma, lamdoyomo kanko. Sa yettima namdoɗamo. Kanko ne yo namdo. Hol alhaali ɓen rewɓe taññoɓe juuɗe mumen? Yo wi noon tan. Yo wi hol rewɓe taññoɓe juuɗe mumen? Yo wi noon. Yo feññin ngol konngol e hakkunde yimɓe ɓe. O wiya onon kam, hol rewɓe taññoɓe ɗo juuɗe mumen, wonko ngannduɗon heen? Maw dañ haalnoɓe. Yo wi noon tan. Yusuf wimo wi, sa yehi mbiya noon laamɗo o. Sa yehi mbiya laamɗo o, mi lamndimomo. Eyi, min ko mi namdiɗomo, min Yusuf. Mbiyamo ala, mi yaltani taw. Mi lamndimomo noon. Kanko ne kadi yo lamdo, ma balu nisbati llati qata'na aydiyahun. Hol rewɓe, hol alhaali rewɓe taññoɓe juuɗe mumen ɓe, yo lamdo ɗum. Yo feññin ngol konngol tan ngol yalta boowal, maw dañ kalnowo. Ya mbiyamo noon. Yusuf wiyari, aha, wi laamɗo ko mi baɗaɗo ni, ni ɓe mbadde yam, ɓe mbaɗi ni, ɓe mbatti, ala. Yusuf ko neɗɗo kawniɗo. Yusuf ko neɗɗo kewɗo, kewɗo, kewɗo ko suurata. Mo heewi sutura. Mo heewi sutura. Ay nde o wedda e woyndu. Haa ɗo, sonnooɓe mo ɓe, e sootuɓe mo woɓɓe ɓe, o meeɗa wiide, o meeɗa wiide, o wedda ko e woyndu. O meeɗa wiide, o wedda ko e woyndu, ko mawni hen beddimo e woyndu. Ay ɗo, o wiyani ko Zulaykha waɗimo ni, waɗimo ni, ɗum addinimo nadde kasu. Ala. No wayi fof, on ko kañum nehimo, on ko on ɗo ɓe ndewdi, o yejjitani ɗum. Ay caggal ɗum, konngol ngola ngol o sakkitto haalde, "Iz akhrajani min as-sijni." Omo huccire ɓiɓɓe bammakko caggal ɓe nganndi ko ɓe mbanno, ɓe nganndi ko kanko. O wi ko ay nde Allah, Allah moƴƴani min, min e miñam oɗo, nde Allah yaltini min e kaso. Caggal nde Allah yaltini min e kaso. O wiyani nde Allah yaltini min e jubbide woyndu. Ala nden ɓe kersat. Yusuf ko neɗɗo kewɗo sutura, Seydi Sarr. Ɗum noon konngol arti e ma, Seydi Sarr, e on sa'a jokken golle. Ceerno Khal Abdoullahi Sy, kala nde jiiɗa neɗɗo kewɗo suturo, ayi cuuriɗo. Kala neɗɗo mo jiiɗa pamɗuɗo suturo, ayi cuurtiɗo. Ayi beeƴƴo, ayi beeƴƴo, beeƴƴo ñande kala. Mo gurdam mum kala weeji ñande kala. Ceerno Khalidou ko ceerno ma wanma. Ɗum ko hakkunde mon ko suturo, ko golle hakkunde almudo e ceernajo ɗo janggata ɗo, ko jinnaɗo ma wanma, ɗum ko suturo, ɗum ko hakkunde ma e jinnaɗo ma, woni ko debbo walla gorko, hakkunde ma e joom galle ma e joom suudu ma, kala ko mbadduɗon, ɗum ko suturo, ko hakkunde mon, hay son ceeri, hakkunde ma e sukaɓe ma, kala ko mbawɗon waddude ko suturo, hakkunde ma e ɓiɓɓe bamma en, ɓiɓɓe yumma en, kala ko mbawɗon waddude ko suturo, yo heeƴ hakkunde mon. So jam, so jamalun, ko yimɓe mbiyata ko, ko wawi wonde fof. So yeehi ha mawnama hankadi ni, haqille adda, ɗum de ko cukaku wanno, walla ko famɗude haqille ngan saanga wanno, walla ko ŋakkede pinal jeyi sababu, joom suura ɗum. Sa suuri ɗum, ɓayde Allah renima ha mawni a dañi haqille, on saaha an ɗum ma wonani suturo, gurdam ma kala Allah suurma hen. Ceerno Khalidou, ha ɗo Yusuf jaɓani yaltude. Est-ce que Yusuf yidde laɓɓinde hoore mum e ko waɗa ko, ko laamɗo o wi Ceerno Khalidou? Eyi, Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma. Joni noon kanko Yusuf, o salima yaltude. O wi an mo laamɗo o nelno o rutto e laamɗo o. Sa yeehi namdomo. Kanko ne mbiyamo yo namdo. Holko woni habaru rewɓe taññoɓe juuɗe mumen ɓe? Sibi inna rabbi bi kaydihinna alim. Ay kilifam newnoɗo mi ɗon o. O ne andi peeje maɓɓe. Inna rabbi oɗo wiyama o fanditi hen ko kilifa. nenoɗo mo, o woni premier ministre o. Wiyama ala inna rabbi oɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne andi ko pewjuno, so namdima tan ma Allah feññinan mo ɗon e ɗon ɓoyata. Ma Allah wallu, Yusuf feere nde feeña, lamɗo o anda holko kewno. Nde wonno on ɗon saha, on ɗon suka kanko laamiɗo joni e Yusuf ɓe keccodirani no feewi. Ko heewi hen o anda, nde wonno ko ɓi lamɗo tan, ko galle lamɗo woni, ko heewi o tinata. Wadde noon ko ɗum waɗi sababu o tinani ko kewno ko. Wadde ɗo ene holla en inna rabbi bi kaydihinna alim, ɗo o waɗi ko tafwid fewde e Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonno on ɓuri ɓattade mo e oɗo saha. E on saha, wa hina idhin yakunu fi kalamihi at-tafwidu lillahi ta'ala, nde wonde wa huwa al-aqrabu minhu. Wadde noon ene sella inna rabbi bi kaydihinna, rutto e Allah subhanahu wa ta'ala. Hay sinno ene sella wona kilifa makko nenoɗo mo ɗo noon. Kono kadi won e defte gaddi, ɗum ɗo ko tafwid mo ganduɗa o waɗi e Allah subhanahu wa ta'ala, nde wonde on woni ɓattiɗo mo. E on ɗon saha, Seydi Sarr, o wi, "Yah, sa yeehi kalna ɗum lamɗo o. Joomam o ina andi peeje maɓɓe." Kanko ne o yalti kaso o, o tiindi wuro. O yetti lamɗo o. O wi, "Lamɗo, min de mi yettini nelal ma. A nelinomi e pirɗo koyɗi o. Mi yettini nelal ma, kono o wi o yaltani." Lamɗo wi, "Ko mbiɗa?" O wi, "Aha, o yaltani." O wi, "Ɗum de ne hawni." O wi, "Gonɗo kaso, wiye yo yaltu kaso, wiye yaltani." O de ko kawniɗo. Min de mi meeɗa yiide hono oɗo. I gonɗo e kaso kay so wiyama yo yaltu, hewno ko sumbude sadio, welto, softa no yaltiri. Kono wiide mi yaltani. I, min de kam nofuru nan ko ɗum hande goo. Mi meeɗa yiide ko wayndani. Yaltu kaso mi yaltani. Hande goo. Mi meeɗa yiide ɗum. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. Eskey Yusufa ɗaminaki haydara, kooliɗo hoore mum, mo Allah wonani, ɓuri mo goɗɗum wonani. Allah kam tan woni Allah. Kala ko wona Allah, wawa wonde Allah abadan. Allah tan woni Allah. Sa wonani Allah, Allah wonanma. Sa yiɗi Allah, Allah yinma. Sa rewi Allah, Allah nanguma. Sa ñaguima Allah, Allah tottuma. Ni foti. Allah wi ko jiɗe kam, ndewe kam. Woto ndendire kam haydara, ko kanko tan woni Allah. O wonanma ɓuri goɗɗo wonanma. Allah wonanma, aduna o fof wonanma, ko Allah wonanma ko ma fool aduna o fof an goto. Eskey, Ceerno Khalid, Yusuf jangta koye Qur'ana, ko Allah jangtimo, jangtimo Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam, aɗa jangtono ɗum annen leñol ma. Ko golle Yusuf, ɗum noon gollen, moƴƴinen. Ceerno Khalidou, eskey Yusuf. Machallah. Eskey Yusuf. Lamɗo o, holko haali goɗɗum faade Yusuf Ceerno Khalid? Eyi, mi weltanimama lawol gongol Seydi Sarr, a jarama e namdal ma payodingal. Eskey, mi salmini ɗo kawmen o noon, kawmen Yahya. O weltima noon. Mi salminimo no fewi Ceerno Abdoullahi. O salmitama. Ko jinnaɗo moƴƴo kadi. Wallahi. Ko neɗɗo kolluɗo mataw gildi mum e meɗen moƴƴo, moƴƴo, moƴƴo. En calminimo ɗo no fewi. Korsinɗoma. O wi so tawi mboɗo ruttina e ma konngol ngol. O wi ko mbeɗa moosa. O wi mo welto ɗon no fewi, ndeysan. Mi siftorimo, mi siftorimo ɗo no fewi, no fewi. So mi ari ɗon tan so Allah, Allah ne andi mi siftoranmo. Mi salminimo, mi ñaguima Allah kadi yo Allah hokkumo sutura. Yo Allah junnu gurdam. Amin ya Rabbi. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama. Kanko lamɗo o, o wi o meeɗa yiide neɗɗo baɗo ni, kono noon o namdi suka o, o wi joni noon. O wi tan ko yaltani, o fawani hen sarɗi. O wi aha, o fawi hen sarɗi. O wi de ko yaltintamo tan, ko yomi namde an ya namdo. Holko woni habaru rewɓe taññoɓe juuɗe mumen ɓe? Ko yomi namdo oɗo habaru. Ya lamdo an nene, yo ɗum laaɓ hade makko yaltude. Kanko lamɗo o heɓɓito wi hol taññoɓe juuɗe mumen, min ɗum ɗo ala ko gandumi hen, ko kalta ɗo ko mi famani ɗum. Nde wonde kanko o tinani. Kono e on ɗon sahaa, Premier Ministre connoɗo Youssouf o wona kaarɗo cellal, kono omo tawa, omo dari. E hoddirooji Allah, en mbi, "Inna rabbi bi kaydihinna alim." Ene waawi wonde to Allah subhanahu wa taala. Taw ko baɗɗo tafwid. Ene waawi wonde ko nenoɗo mo o. Ene waawi wonde nenoɗo mo o. Nde wonde Rabbu, inde Allah nde ɗon, Allah ne jaɓa rendede nde. Aɗa waawi wiide Rabbul Manzil, a nani, eyi, Rabbul Kamis, Rabbu, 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 eyi. Allah ne jaɓa rendede nde. Wadde noon e on ɗon sahaa, e hoddirooji Allah e baawɗe muɗum, on ɗon ne tawa nde laamɗo o haali ɗum tan, kanko Premier Ministre o mo dari ɗon, o heɓɓiti, o wi, "Ana ala ilmin bi qadiyya." Min, o wi kanko mo andi alhaali o. Omo andi alhaali o. E on ɗon sahaa, laamɗo o wi, "Aɗa andi ɗum ɗo? Fof aɗa andi ɗum, aɗa suuɗi min, hay huunde mi annda heen." Omo ɗaɓa waawde jibinde noon gonɗo laamɗo jooni o, nde wonno kanko e baamum liggondiranno. Ko baamum on ɗon laamɗo wonno laamɗo, baabiraaɗo o maayi, kanko o lomti baabiraaɗo o wonti laamɗo. On ɗon Premier Ministre ene waawa jibinde mo. E on ɗon sahaa noon, o ɗaɓɓi kanko laamɗo o, yo rewɓe ɓe ndendina jooni jooni. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Est-ce que Ceerno Khalidou, Allah kala ko waɗi won ko waɗiri ɗum, oɗo laamɗo garɗo jooni o ko génération Youssouf mo jogori yaadude e nguurndam aduna. Ceerno Khalidou, ko laamɗo o wi hooreejo jaagorɗo o to bannge rewɓe taññooɓe juuɗe mumen, no ɓe ngaddira, Ceerno Khalidou. Eyi, mi salminiima laawol gonngol, Seydi Sarr. Mi weltanimaama kadi e naamndal ma baɗngal faayiida. Laamɗo o ɗaɓɓiri Premier Ministre woni connoɗo Youssouf o, yo rendinan ɗum rewɓe ɓe jooni jooni, taw ko taññooɓe juuɗe mumen ɓe. Kala debbo moddunooɗo heen, jiiɓinooɗo heen, alhaali naatgol Youssouf kaso, kala debbo jiiɓinooɗo heen, mo ngannduɗaa ene heen jiiɓi innde mum nene heen, laamɗo o wi kamɓe fof yo ɓe ndenndu ɗo. Kamɓe fof yo ɓe ndenndu ɗo. Ɗum tan woni ko cohlumi. Kanko Premier Ministre o, o yehi, o faati galle makko. O wi laamɗo o, mami yaa mi renndina ɓe, mi addira ɓe kamɓe fof, ɓe ngara ɗo henna, ɓe nooto ma. O yalti, kanko ne caggal laamɗo o, ko heddi ko fof ko kanko laami. O ƴetti yimɓe heewɓe, o neli ɗumen, ya noddu cuddiiɗo nan kaari, ya noddu cuddiiɗo kaari, ya noddu cuddiiɗo kaari, ya noddu cuddiiɗo kaari, ya noddu kaari, ya noddu kaari. Ɓeen ɗoon noddoyi yimɓe ɓe, rewɓe ɓe. E on ɗon sahaa, kanko o faati galle makko, o tawi toon Zulaykha. On sahaa Zulaykha fuɗɗiima mawnude seeɗa. O yetti, o wi Zulaykha, heblo, laamɗo ina sokli on. O wi yo ngarton onon fof ndendon ɗo makko ɗo, omo jogii e mon haaju. Kanko Premier Ministre o, o heɓɓiti, o wi cuddiiɗo makko Zulaykha e on ɗon sahaa, holko laamɗo wiyata min jooni? O wi mi anndaani. O wi laamɗo kam noddude min jooni minen fof rewɓe. Te kadi ko taññooɓe juuɗe mumen ɓe mbiɗa. Ii holko kewi toon jooni? Ɗoon noon o fuɗɗi laawaade, o fayi e debbo o wayno jiɗɗo fiide Zulaykha ni, o wiya aɗa majji ko kewi. Peeje ma bonɗe ɗe ngolluɗaa ɗo ɗe, alhaali bonɗo ɓennuɗo ɗo mo mbannoɗaa o, o woni e haaltande Zulaykha ko gollunoo ko kanko laamɗo o. O wi laamɗo o wi yo ngarton, sibi ko koyɗol makko ngol, ngol o hoyɗi ngol, yimɓe fof nga tini. Yimɓe fof ndonkaama yo pirngol ɗo koyɗol. Kanko noon Yuusuf, ko kanko firti koyɗol ngol. Laamɗo o noon ɗaɓɓi yo yaltu. O wi laamɗo o, o yaltata so wonaa ko woni sababu nargol makko kaso ko laaɓa. Ko ɗum woni sababu laamɗo o ɗaɓɓi on ngaron toon. O ƴeewa ko kewi hakkunde mon e Yuusuf, hol gonɗo e goonga hade Yuusuf yaltude. Ko ɗum noddiroɗon. Ɗum laamɗo o noddiri on, onon fof yo ngarton, kaalnon mo goonga, holko kewi hakkunde mon e Yuusuf. Mbete won ko njiiɗon e makko ko feewaani walla goɗɗum. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Est-ce que ƴeeɓotooɗo de taƴantaake junngo, ƴeeɓotooɗo, jahoni moyki noon naata fiɓe janani. Wonde on taƴantaake junngo. Walla jaha woni faddo yimɓe mbeddaaji. Ene piisa. Ene piisa jo, pis. Est-ce que Ceerno Khalidou, diriyankooɓe ngari, ko ɓe kaaldi e laamɗo o, e holko laamɗo o wii rewɓe ɓe, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Mi weltanimaama e naamndal ma no feewi. Haa jooni noon ɓe ngari, holko ɓe kaaldi e laamɗo o? Eyi, kanko Premier Ministre o, o renndini rewɓe ɓe fof. Maayɓe ɓe kam njehi, wuurɓe ɓe noon kañumen fof ngari, ɓe ngondi e Zulaykha, o noddori Zulaykha. Kamɓe fof ɓe ngari, ɓe ndariima yeeso laamɗo ɗo. E hoddirooji Allah, laamɗo o lamndiiɓe kamɓe fof. Ɓe ngari, ɓe ndari yeeso makko, ɓe kucciti e makko, kanko ne o hucciti e maɓɓe, kanko laamɗo o. O hucciti e maɓɓe, kamɓe rewɓe ɓe, kanko laamɗo o, o wi, "Ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi." Hol fiyaako mon, hol alhaali mooɗon, onon ɓeeɗo rewɓe, sahaa nde ɗaɓɓirɗon Yusuf ga hoore muɗum? Nde ɗaɓɓirɗon Yusuf hoore muɗum nde, hal wajadtunna minhu maylan ilaykunna? Mbete on tawi, mbete on tawi e makko oñaande fewde e mooɗon? Hal wajadtunna minhu maylan ilaykunna? Mbete on tawi e makko oñaande fewde e mooɗon? Mbete on tawi kanko omo fooɗa on, omo yiɗi jotondirde e mon? Mbete on tawi e makko, on njii e makko ko feewaani? Kamɓe rewɓe ɓeya taw wona Zulaykha, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi, "Alaa koy, oɗo kay, min njiyaani e makko so wona moƴƴere, min njiyaani e makko so wona jam. Ay min oɗo, mi ɗaɓɓiriimo ɗum, mi ɗaɓɓiriimo ɗum, mi waɗi ni, mi waɗi ni, kono mi ronki hay yo ndaaram. Alaa fof no mi waɗaani yo mi hemmo, mi ronki. Goɗɗo kadi ara haala, min nene kay mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, hami heɓa mo. Kono mi ronki heɓde mo. Goɗɗo kadi ara haala, haɓi keewi." E on ɗon sahaa, gaa gaa Zulaykha, taw Zulaykha alaa heen, ko ɓe 31 debbo. Yantude e Zulaykha woni 32. Nde wonde rewɓe ɓe fof ngonnoo ko 40, kono heen jeenayo maayiino sahaa nde juuɗe ɗe taƴi nde. Nde ɓe taƴi juuɗe maɓɓe ɗe, heen jeenayo ko ɗoon keddii, ɗoon maayi. Heddii 31. 31 ɓe ko ɓeen ngari ɗoon wondude e Zulaykha, ko ɓeeɗo. Jooni noon laamɗo lamndii ɓe, mbete on njiya makko o ñande, gooto fof, gooto fof seetti ko laaɓi, aɓe keewi, gooto fof haaldata ko bannge. Min de mi yiɗino heɓde mo, mi waɗino nde feere, mi waɗino nde feere, kono mi ronki. Goɗɗo kadi ara, mi yiɗino heɓde mo, mi waɗi nde feere, mi waɗi nde feere, kono mi ronki heɓde mo. Kamɓe fof, gooto fof woodi ko haali fodde no Yuusufi woniri laaɓɗo, mo ngannduɗaa alaa hay saɗeere wootere. Gooto fof fawi e maɓɓe, wi ko minen ngoni jaasɓe, kono Yuusuf alaa problème, alaa caɗeele, Yuusuf alaa banndiyaagal. Seydi Sarr, konngol artii e ma e on sa'a, njokken golle. Eskey, machallah. Ɓe ceettiima moƴƴere e Yuusufa. Ceerno Khalidou, yidde ne haawni, yidde ne hulɓini. Haa teeŋti noon yidde wondude e jarabi. Yidde so wonde e jarribeede ko huunde hulɓiniinde. Ene yaha haa yoɓo fittan neɗɗo. Neɗɗo yaha haa warto sababu nde yidde. En njii heen ko heewi. En njii heen ko heewi, ko heewi e nder kala sahaa kala oɗon keɗo ɗum e jaayndeeli he. Mo njiɗɗa haa ɓurta fini subaka tan yalta e ma, ndonka muñde camma, fulɓe mbiyata ni, mi annda ko cira dow camma les, aɗa anndi kam so neɗɗo siri dow sammi les, ani. Au lieu kam ko cira les camma dow ɓuri faamnaade. Kono so a nani fulɓe mbii o siri dow o sammi les, ko nganum addi ɗum, sabu dow sirotaako, les sammotaako. Wa ani o warto. Ɓeen rewɓe ɓe juuɗe men taƴi haa maayi heen ɓe, ko yidde. Ɓe noddaaɓe hannde yeeso laamɗo, ko yidde wonno. Ndeysaan. Ceerno Khalidou, jooni noon holko rewi heen ɓayde ɓe ngardaama haa ɗo? Seydi Sarr, mi weltanimaama no feewi e naamndal ma baɗngal faayiida ngal naamndiɗaa kam. Yo Allah yoɓe moƴƴere, mi weltiima sanne. Jooni noon holko rewi heen? Kamɓe rewɓe ɓeya, ɓe laɓɓini Yusuf haa laaɓi. Laamɗo o lamndiima ɓe. Mbete on tawi e Yusuf o ñande, Yusuf ko gooñiiɗo. Ɓe mbi ala. Holko ɓe njaabi? "Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min suu." Ɓe keɓɓiti, ɓe mbi senaare woodani Allah. Oɗo Yusuf, min ngannda e makko ko boni. Min njiyaani e makko ko boni. Uh-uh. Ala e makko ko boni. Min njiyaani o gollaani hay dara. Min ngannda e makko so wonaa ko moƴƴi, ko boni ala e makko. Nde ɓe ngasni haalde kamɓe rewɓe ɓeya fof, 31 ɓe, Zulaykha ƴetti konngol, kañum sakkiti haalde. Ɗum waɗi Allah wi e Qur'an, "Qalat imra'atul azizul an." Qalat imra'atul azizul an. Qalat imra'atul azizil an. Haso hasal haqqu ana rawatuhu an nafsi. Kono wa innahu la min as-sadiqin. Ay Zulaykha wi, "Jooni de goonga feeña. Goonga ari. Mami habru on goonga jooni jooni ko ɓuri laaɓde. Ay min ana rawatuhu an nafsi. Ko min woni ɗaɓɓuɗo mo ga hoore makko. Bone o fof ko min waɗi, min Zulaykha. Ko min ɗaɓɓiri mo ga hoore makko. Kono wa innahu, ay Yusuf de, la min as-sadiqin." Yusuf jeya ko e goonɗuɓe. Yusuf jeya ko e goonɗuɓe. Ay Allah artiri de, "Ana rawatuhu an nafsihi." Ay, Yusuf wino, "Hiya rawadatni an nafsi." Ay, kanko wi, "Ana rawatuhu an nafsihi." Ay, ko Yusuf haalno ko arti. Te joom galle makko ne dari ene tawa. Te wona ni o wino ko adi ko. Wadde Allah ko ɓooyɗo ñaawde. Ɗum koye sifaaji Allah jeya. Allah ko ñaawowo, kono Allah ko joftotoɗo kala baɗɗo ko boni, o fawta e mum. Toñange moƴƴani. Ɗum noon, ya Allah waɗ moƴƴere, yo Allah hokku en rentade toñje tagoje Allah. Nde wonnoon ko ɗon neɗɗo tardirta. Ko ɗo yewtere men haɗata, Seydi Sarr. So hawre welede Allah, ha Allah hokken hawrede altini. Ko nden jokketen golle meɗen to bangge qissa Annabi Yusuf, inchallahu taala. Mi duwanimama ko ngownoma mi duwanade, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa fof. Yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum won e ma. Yo Allah wat barke e ko jibinɗa, e ko jogori kadi jibinoyde. Barkeji ɗi kadi yo Allah hokke ñamde hen ko juuti, o waɗano noon dendagal julɓe. Yo Allah moƴƴin harakatuji ɗi fof. Kala ko dillete, yo Allah waɗa hen barke. Kala ko soynete e moƴƴere, yo Allah yettin. Kala ɗo ŋabbete e moƴƴere heɓe, yo Allah hokku en doole e kattanɗe no mbawɗen ŋabbirde e ɗum. Yo Allah fewnu fof fof. Yo Allah yettodir dendagal juuɗe men, nangudiren, mballodiren, taw ko saabi Allah. Nafoore yalta, enen fof naftoroɗen. Seydi Sarr, mi salminima, mi woppuma ha altine. Yo Allah hokku en hawrude e ñalawma altine, inchallahu taala. Ɗum noon ko musidɗo ma, giɗo ma, sehil ma, Khalid Abdoulaye Sy, arnoɗo notade ma e yewtere nde gownoɗen waddude, taw ko buudal yurmede. En calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala. Ɗum noon, Seydi Sarr, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا رب سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل. يا رب سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل. Yewtere mon buuɗal yurmede ene rokka mon docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow ko wittiyanke, safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow taweteɗo to cuuɗi men Kidira, baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal, ha e nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow ko laaɓaɗo gandal mum, kono ne kadi cafrowo ñaw biyeteɗo kiis fibrom, heewi wonde koye nder reedu, ene dilla, ene wayno ɓiɗɗo ni. Docteur Djiby Sow ne walluma ha jibina ɗum, taw hay caɗele goto a heɓani. Docteur Djiby Sow ene safra ko mbiyeteɗo nem paali jaaɗi ha naate ƴiƴam maɗa, kono ne kadi hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala. Docteur Djiby Sow ne safra prostate, ñaw hande tampinɗo worɓe tampini, haade yimɓe kala deeje, ceydi kadi safru ɗum wona hunde wemde. Koyɗe musoje, keceje musoje, ɗojje duumigo, koye musoje, donkude ɓesnude caɗele gorago cimmiɗo, huɗo bonko ko ha naate ƴiƴam mum mo seyɗani memi kala mum. Docteur Djiby Sow ne safra. O docteur Djiby Sow tawite to Kidira, sa yiɗi jokkodirde e makko leydi Sénégal, 00221 77 244 92 81, 78 353 28 92. So tawi ko tonggode makko numéro leydi Mali, mbatta ko 00223 70 85 72 47, ande waɗi WhatsApp. A jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy, golle ma jooɗi peewi, ko duwiɗa ko en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Yo Allah wattu ɗum baade ɓuuɓɗe, baade yurmede, baade dañal, baade kisal, baade ɓural, baade cellal wañde ɗum e leñol ngol kala. Woni kala ko huuli yo Allah dandu ɗum, gonɗo e dewgal mum no ronki weltade yo Allah weltin ɗum, donkuɗo dañde dewgal yo Allah newnan ɗum, gorko ne guuduɗo e ɓesgu e suddi mum yo Allah waɗi hen barke, waɗa hen beelema wonta aljanna, nde tawno galleji ɗi so ɗi goni aljanna tan en cellat joni joni. Sen jiiɗi sellude tan, gadden gilli e nder galleji ɗi. Onon rewɓe resaɓe e galleji ɓe, mbaɗi ɗon gilli ha heewa. So goto jooɗima ne saggina, heddiɓe fof gaare tasuɗe ɗum. Joɗɗon, jewton, tindon, daron. Son gottima, ɗo jooɗiɗon ɗo woto certe ɗon. Son kirtima, ɗo jooɗiɗon woto certe. Joni joni jaam ara e galle mon. Joni joni ɓiɓɓe mon daña. Joni joni cellon. Joni joni nguuron. Joni joni worɓe mon daña ha heewa. Ko onon goni galleji ɗi. So yimɓe dañi ko onon, so ɓe mbasi ko onon. So ɗi moƴƴi ko onon, so ɓe dafama ko onon. Ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi, Allah walla en. Aadi men so jomiraɗo haaji ko altina, so Allah haaji dande welde ñuñore nde ko musidɗo mon ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga. Min calmini almudangu kala e dow inde maɗa. Koɗo men ko ceerno Khali Abdoullahi Sy, gorko mo Soringo. Min calmini sernaɓe fof e dow inde maɗa. To kaɓirde to ko musidɗo mon Seydou Abouba, gorko mo Lusayba Gorgola. En calmini hatanteɓe kala e dow inde ma. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sar, gorko mo Ndulmaji. Wudduru ha to Tiggere, wela kosam, wela ƴiƴam to banggue baba e nene kala. En beltima, yo dusungo ɓooy. En calmini renndo ngo kala e dow inde meɗen, musidɓe tedduɓe, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan e meɗen. Mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde. Holi fo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde. Ngabbani dow kammo, hasno yaade mo, sana Muhammadu, ɓurɗo winde. Ngabbani dow kammo, hasno yaade mo, sana Muhammadu, ɓurɗo winde. Allah rendini inde mum, aha, e inde giɗo muɗum, ɓurɗo winde. Allah rendini e inde muɗum, e inde giɗo muɗum, ɓurɗo winde. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde. Yettoɗe ngodani, bakan o kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde. Yettoɗe ngodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde. Holi fo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, holi fo mo jiɗata, Allah. Allah yiɗama, gaña mo gañeɗa. Wa sallam, halifa mo jiɗata.